Assalamu alaikum. Malika Mudal. Badda ko mi rugi mam jaat haldate ma. Badda e tampere. Mi hebi image uji nelduɗami hono wiite marche mbeɓe mbaɗi o en to e Fouta ko wiide tan mbeɗi welti e marche o ko waɗi mbeɗa wiya noon budget lawol hakkunde Podor e Diatar e taliji Podor ɗi tuggande matareji ha Podor hay taliji e nder Podor ha lawol Diatar ngol kañumen jiidi budget mumen jiidani budget Lille Amorphile goɗɗo tali goɗɗo mbaɗaɗo o e banggue Fade Salde to kañumen jiidi budget tali tareji o waɗama taliji Podor nder Podor ɗi mbaɗama hol sababu tali o fuɗɗaki gila nden ha joni mbeɗa jogui hen document ji kewɗi mbeɗa jogui hen renseignement ji kewɗi e holno budget o leliri e foof mais vraiment mi waɗi wadde publier mais kono kamɓe ɓeɗo sukaɓe keɓe mbaɗi ko min de mi weltanimoɓe ko waɗi mbeɗa weltanoɓe nangue yornata ko hollaka so tawi wonde an a waɗi marche a waɗi brassard rouge yataw noon eɓe noddi presse ara yiya so yi anani waɗame e presse ma présidence yi te no jogori arde Fouta mo namno ministre de l'infrastructure mo namno dendagal joguiɓe ɗum pourquoi ɗum ɗo waɗaka ha joni ko noon tan gueɗe ɗe ñawdirte yimɓe jejjitta mon jejjiton koye mon yimɓe jejjitta mon duttoɗon onon ni jejjiton koye mon je suis à 100% d'accord avec eux pour cette marche anani mbeɗa jaaɓi ɓe mbaɗa marche oɗo ko ni kadi foti wonde guila makki arani so tawi makki yi ma dañ ko jaabiɓe so tawi ari anani so tawi o ari o arat déjà komo andi situation gonɗo ɗon saabu kanko so rewe tali o ha Podor mo yi tali Podor o no pari mo yi taliji mbiyano ɗiɗon pari so rewi banggue jumo mo yi oton banggue pari mais hande haaju makko ala hande rewde lawol mboyogol donc o jogorani ɗum yiide anani ni no mbaɗɗon ina feewi il faut que hakkude Podor Diatar axe Podor Diatar axe Diatar Halwar o il faut o gasa axe ganduɗa henne Guiya ummorade Guiya faadi Wourossidi As Dado Douye anani ha noon lobbude Douye enclavement ɓurɗum musde nan ɗon on enclavement foti gasde hankkadi yimɓe maayi yimɓe mbawa wurdude ni tan so woti yonti yimɓe goto so ɓenni henne ɗumen kono yimɓe poti daranade koye mumen ɓamtare ummoro koye junggo jomum ko ni waɗate neɗɗo ummora hapto anani goɗɗo yiyo wawma wallude président de la république ina jogui préoccupation wallude Sénégal wallude yimɓe foof mais so tawi ballugol ngol yettaki e moɗon kono on poti daranade koye mon goyon on mbaɗi ko moƴƴi no mbaɗɗon marche o mo yi ɗum te so yi ɗum yende mo namno joguiɓe ɗum hol sababu anani ɓe mbaɗani tali o ha joni min de mbeɗa yaade moɗon à 200% anani Fouta foti ko wayli yimɓe so jooɗima tan dukata kalata rawana so gurani tan laati mum yaɓɓe ko ni watte on jarama Malik mi weltanima mon mi mbiya sukaɓe Diatar naɓe mi weltanimoɓe sukaɓe Mboya naɓe e kamɓe waɗɓe marche o foof wiɓe mi weltanimoɓe on jarama